ñango altine annabi on wali kurlade bindere almatu gidam jom ñango altine annabi on wali kurlade bindere almatu gidam jom ñango altine annabi on wali kurlade bindere musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feeñayi windere fen jayi ɓatake bindaɗo amde nogas yarkoma hitande ujunade nogas e joyi ɓatake men faati koye gandal alhamdulillah en jetti jomum men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe tawaɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambi guinée diaspora o kala moni popɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama du'aw min duwanimama yo Allah ɓeydana en jaam e sutura e yajede alhamdulillah en jetti Allah rahman en juule annabi min tedduɗo o sallllahu alayhi wa sallam alhamdulillah en jetti Allah baɗanɗen moƴƴere dokkuɗen neema waɗe men haqille looye men ɓernde ene tafa ɓernde e kala saaha ene sogga ɗum faade moƴƴere yettir Allah kala ko Allah waɗanma gila e dow ma e ko taarima eɓe jokkodirɗa kala en mbiya alhamdulillah en jettiri ɗum Allah subhanahu wa taala Allah yamiri en ko yen jettu ɗum o ɓeydana en aɗanima a fini aɗa wawno mayde ɗoygol ma aɗa wawno finde donka darade aɗa wawno ummade jana aɗa yiɗa fertude guite donka Allah newnanima ko ɓuuri sattude ko yettu Allah e kala ñalawma garɗo jomiraɗo ne ɓeyduma yettumo ko nde tawno neɗɗo ko ingrate yiyata ko Allah waɗanta ɗum kadi yiyata ni hay ko goɗɗo waɗanta ɗum mo yiyani noon ko Allah tagɗomo waɗanma sa renaka yiyata ko neɗɗo goɗɗo waɗanma yo neɗɗo tinno rentoɗe gueɗe ɗe gueɗe ko gueɗe ɓurɗe yawde halkude neɗɗo e aduna neɗɗo heptin gueɗe ɗiɗi sa heptiniɗe tan gueɗe ma fof gasi fewde heptin ko Allah waɗanma ko Allah rokkuma jibinedema ha e mangguma heptin fofanduma ñande kala so dartima e nder seconde goto a haɓat ten rewaten ko mayde yettu o Allah dokkuɗomo fofde e kala saaha e kala ciftora jetta neɗɗo dokkuɗoma teddugal rokkuma fayidagal e nder gurdam muɗum siftoro woto yejjinmo abadan kala ko neɗɗo ay waɗandema moƴƴere siftor ɗum koto siftor tan ko neɗɗo wanma e bonande walla ko haalma ala siftor moƴƴere nde neɗɗo waɗanma siftorde moƴƴere ha ndu wonɗa jomum jiya koye wonde neɗɗo moƴƴo kala neɗɗo mo siftorta moƴƴere nde waɗana siftor tan koko waɗa e bonande a yi neɗɗo bonɗo neɗɗo ko darogal hoore mum sa yiɗi andu ka moƴƴo tan ƴewta hoorema sa yiɗi andu ka bonɗo ƴewta hoorema ma jangge hoorema joni joni taw neɗɗo wiyanima ka bonɗo
wiide neɗɗo ko bonɗo nde ko konngol tan kono neɗɗo moƴƴo ne andi hoore mum ƴeewata an koye comportement e gonka ma eɓe jokkodirɗa ɓe gonduɗa galle ma bawal galle ma kala ma andu hoore ma joni joni yo Allah reen suura hisna eɗen jaa ha to cuuɗi meɗen Wudduru eɗen gandi Wudduru ene wone sunare mawde no feewi wonande khalifa général khalifa diine mo Wudduru woni ceerno Abdoul Mamoudou Ndiaye ganduɗa ko neɗɗo guittanaɗo gueɗal e wuuro ngo e nder diwan o e nder leydi ndi Sénégal Mauritanie kala ha to Mali e diaspora o kala ko jiyaɗo Allah ko ganɗo kono kadi ko pawiɗo e dow lawol Allah subhanahu wa taala pawiɗo e dow sunna annabi o sallllahu alayhi wa sallam on woni jeltuɗo aduna ɗon nde cuuɗi men Wudduru e dow inde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe e dow inde musidɗo men Ghali Abouba e dendagal wonɓe Weltare TV kala heɓlo sukaɓe Afrique e dow inde ceerno Habous Diallo e dendagal tawaɓe heɓlo sukaɓe Afrique kala e dow inde yumma almuɓe Aminata Guissé e dendagal wallidimum kala e dow inde suudu men SAS Abdourahmane Ka Dingajel e wallidimum kala e dow inde pelle ɗe kala e dow inde dente ɗe kala e radio ji ɗi kala e nelde duwaw dendagal Wuddurnaɓe kala kono kadi jimmiyaɓe Wudduru mboɗo wiide ko onon jaara saabu ko onon jeeyi ceerno Abdoul Aziz oɗon jeeymo ceerno Abdoul Mamoudou Ndiaye ko onon jeeyi ɗum onon jimmiyaɓe Wudduru ɗum noon en pawa duwa o e mawɗo jimmiyaɓe Wudduru kala woni mami meɗen mam Hamidou Koumbaraki wonande nde jomiraɗo yurmoto yaafomo kanko ceerno Abdoul Mamoudou Ndiaye ɗo cuuɗi men Wudduru nannamol janna kanko e dendagal maɓe julɓe kala ko noonne kadi en jahata toon to Dondu jinnaɗo men korsuɗo tedduɗo julɗo moƴƴo laaɓɗo reedu jiɗɗo gandal bittowo teni kadi cettanaɗo moƴƴere woni Baba Sildou Mbodj mo ganduɗa ala mo nanani inde mum jeltuɗo aduna woni aset jewtuɗo waɗi yontere ko wira ɗon ɗo cuuɗi men Dondu ɗo eɗen nelde duwaw dendagal ɓesgu makko kala eɗen pawa kadi duwaw o e bani ko debbo korsuɗo makko miñi ko woni nene Muynoye Mbodj kanko Baba Sildou Mbodj e dow inde Abou Baydi Kaw guiɗo makko sehil makko Abou Baydi Kaw mo ndulumaji jaadiɗo mo funere makko mo deƴƴeta e kala saha Baba Sildou Mbodj welede Allah e ma an e dendagal maɓe julɓe kala ko ɗon duwani ɗen dendagal maɓe julɓe pep ɓe tinɗen eɓen tinani kala en duwima yo Allah yurmoɓe yaafoɓe ɓe cellani ɓe yo Allah sellinɓe artiraɓe haajuje golleji wonɓe haajuje golleji ɓe kattanani ene deƴƴi ene jaada hen ngam wondeɓe joomen galleji hay debbo ne wona joom galle hande ko ɓen ɓuuri hewde ni foof yo Allah sellin waɗa joomen e pele moƴƴe e mbadi peewal ɗanniɓe ɓe yo Allah humto haaju jooɗiɓe yo Allah humto haaju yaaɓe ɓe gartani ene sella ene hisa yo Allah artir ha jinnaɓe pawa e juuɗe mabɓe ɓe yaaɓe ne majji jiitaka nanaka anda kalɗo keedi yo Allah hollit tawne wuuri ne selli so tawi kadi koko maayi kadi yo Allah hollit ɓerɗe jinnaɓe jowto nde tawno majjere ko yewre so tawi joomum andaka maayi ko yawre mawde so andama ne maayi noon hisama nelde duwaw ɓerɗe jowto so tawi kadi joomum ne hisine selli yo Allah feññin ɗum arta e juuɗe enɗam mum koreji mum ɓesgu mum jinnaɓe mum yewtere nde laato bi jahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam alhamdulillah onon foof on tini ɗi ñalɗi baɗɗi toon to cuuɗi men weyndu Boseyaɓe ha toon to cuuɗi men ɓulon kaaƴe caggal nde erago waɗa faade bandiraɓe pop
Sénégal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée, diaspora o kala wonande fedde yumma almuɓe e gardugol Aminata Guissé wallidi mum kala ene jiiɗi yuɓɓinde conférence mo ganduɗa ɓe cuɓi e nder nden yewtere ko musidɗo mon onon heɗotoɓe guiɗo mon sehil mon kaldowo e mon ɓernde lamde jiiɗanɗo mon moƴƴere moni kala ko on suɓano yowanden yewtere alhamdulillah musidɗo men ɗi neni men funere men mo Allah udditi ɓerdam loowi toon ala ko mbawmi hen woni Ghali Abouba mo laarami tan mi hersa mi tukka mi ronkade e konngol o way kono esam ni mbami kono gonɗo e yidde ƴamde goto suka makko ni en hawni mi ƴamani noon wala mi ƴamani de mi mantaki hen e gotel oton cikkude komi mantita mbatta wiide ko esam de hunde ɓeydo hamnade mbami kono jiɗɗo ƴamde goto e suka makko ni saabu so guita men potti tan mi tukkoto mboɗo hersamo no feewi kadi mboɗo yiɗimo no feewi kadi mboɗo horsinimo no feewi kadi mboɗo teddinimo minen foof e wawde toñodirde so tawi o toñama tan jiiɗami ko jenggude hayso mboɗo wallita heddiɓe e groupe amen ɓe alhamdulillah ɗum ne kadi ko yettude Allah ko moƴƴere saɗa gollodira e neɗɗo golle yarlitare baɗendani hen Allah lombodiri yidde e nder ɓerɗe mon yidde nde yaha gacce gona hakkude moɗon korsa wona hakkude moɗon yurmede wona hakkude mo ceerno ene hulɓini ene yurmini ceerno ene hawni alhamdulillah o mefti hen no feewi meftande yanje guila to radio Mauritanie cifte daari hakkude makko e Abdoulaye Ndiaye kono kadi o mefti hen meftande yanje e yewtere makko buuɗal yurmede caggal nde o conférence waɗa toon to cuuɗi men wiyendu Bosiyaɓe eɗen jettamo eɗen jaramo kanko e délégation juɓɓuɗo baɗɗo fayida iwɓe ha toon to Nouakchott hamme Sall neɗɗo moƴƴo coftuɗo ko noonne kadi Amadou Mbaye di makam Couture Mbaye ñantowo coftuɗo baɗɗo fayida e ko noonne kadi sohna Banoru Mamadou Sarr lamɗo mum Amadou Dia kañumne ko coftuɗo baɗɗo fayida Moussa Darame ko noonne kadi e musidɗo men Congan e yaadi mabɓe délégation foof mbawi arde ha toon to cuuɗi men ndulumaji ha toon to wendu Bosiyaɓe alhamdulillah ko yettude Allah kono kadi eɗen jetta eɗen jaara parrain o woni docteur Alhaji Abdourahmane Ka baɗɗo fayidagal timmugal jongal o duwante yo Allah reen mo hisnamo hisnidamo e cellal makko e ɓesgu makko e golle makko e kala ko yiɗi la reine moƴƴo julɗo laaɓɗo reedu debbo joɗɗo laaɓɗo reedu dimo moƴƴo julɗo mammum almuɓe woni sohna Hadja Binta de min nawtuma ha to siiwi debbo julɗo moƴƴo min duwontomo min duwono joom galle ma ceerno Makki Mountaga Tall ko khalifa diine ene andi ko watte koko moƴƴere ko ɓural ko l'islam ko almudagal softinma hen darndema fayodinde délégation ma joɗɗo garɗa ha toon mbaɗɗa golle mantiniɗe payodinde jeeɓeteɗe taw kadi foof pawɗa koye l'islam pawɗa kadi koye moƴƴere pawɗa koye sunna alhamdulillah yo Allah reene renduma e cellal ma renduma e fayidagal ma renduma e nunɗal ma renduma e zicru ma gonɗo e jungo e ɗemgal hanate ɓanduma kala an kala ka annora ɓolde yo Allah reene nene Hadja Binta de ka moƴƴo alhamdulillah khalifaɓe diine foof ngari almuɓe fof ngari en jetten jaari almuda ngu pop hay goto heddaki khalifaɓe diine ceerno Habous Diallo imam ratimo Kidira gardiɗo heble sukaɓe Afrique ari en arde délégation payodinɗo taw kadi ko délégation giwɗo to Madina Gounass e gardogol Alhaji Bayel Mbaye kono ne kadi Amadou Sambalo eɓe garde sete timmuɗo gaddi calminali ceerno
e calminali média o kala gaddi oto men baɗɗo fayida ndewiɗo ceerno habus ɗo garde ceerno habus diallo feddeɓe sukaɓe afrique kañumne waɗi fayidagal juɓɓungal payodingal belgal haltude belgal dartude alhamdulillah nde fedde gacce ngala e ma yo Allah reen mon hisna on yo Allah timmin fandare nde fedde heɓlo sukaɓe afrique wonde e mahde cuuɗi mum gam heblude sukaɓe men jalta e majjere e niɓɓere paye leelawal jangde e golle e métier taw kalɗo girbiɗa suko omo wawani hoore makko alhamdulillah ɗum koko yettirte Allah subhanahu wa taala gorelte eɗen jettaɓe eɗen jaraɓe golle mabɓe payodinde kamɓene ɓe gaari ɓe mbaɗi hen fayidagal ɓe gaddi sete timmuɗo jiwɗo toon to juude guuriki sete timmuɗo ne timmi ɓe gaari ɓe garde fayidagal ɓe gaddi gorelte ɓe gaddi haalisaji ɓe gaddi mosoji e fayidagal mabɓe ɗum ɗeɗen duwono directeur général o eɗen duwonomo no feewi woni Haruna Gayta e noonne kadi eɗen duwono ceerno Mamadou Sada Diop e galle mum e ɓesgu mum e wallidimo e gollodimum kala golle mon payodinɗe juɓɓuɗe kalteteɗe jamma e ñalawma yo Allah yemmoɗon moƴƴere ya rabbi ya rahman eɗen jetta eɗen jaara dendagal bandiraɓe lombunoɓe hen juuɗe mumen e yinnoɓe wadde ɓe keɓani wadde arɓe ɓe e yinnoɓe arde ɓe garani kala eɗen jettaɓe eɗen jaaraɓe alhamdulillah kala ko daña toon e moƴƴere koko renda an baɗɗo hen mbuɗuma yan waɗa hen mbuɗuma an garɗo yan mo arani o an miijuno arde arani e an kala hen ko wawi wonde kala ko daña toon e baraji yo Allah feccu en enen foof yo Allah yeɗen enen foof nde moƴƴere kadi Allah ne seedi ko moƴƴere tan waɗa toon ko ɓural tan ɗum noon en kaɗatɗo henno ko fati e weyndu bosiyaɓe eɗen jinno yaññade ha jeeteɗode ceerno Yahya Dia imam Ratim Bahe Seydi Dia nonne kadi ceerno Souleymani Sow guiɗoma jaadiɗoma ko nonne kadi ceerno Bellay Sy Seydi Sy min nawtuma ha toon to Horkoƴere e dendagal khalifaɓe en ñagoto yafuya simin limta juumat ceerno Tafsir An ceerno Sall duɗal Qur'ana ceerno Tafsir min nawtuma to Camɓe walla Cubalel walla Ndar Goho Mbacke walla min nawta ceerno Sall hata Dumga walla hata Sinthiou Mbal e dendagal khalifaɓe nonne kadi ceerno Ousmane Diop yimiyanke ngana gawlo annabi sallallahu alaihi wasallam ene wondi kadi e ceerno Ousmane Sy Cubalel ene wonde ceerno Abdoulaye Lewe Badam ceerno Amadou Diop e dendagal woɓɓe pop tan se meɗe limta ceerno juutat ha ɓurta kono alhamdulillah ko yettude Allah on jarama e dendagal ndulmajinaɓe pop nangi hen mbaɗi délégation juɓɓuɗo wuddurunaɓe on jarama kawiraɓe hakkude ƴiƴam e kosam waɗi fayidagal no feewi kono kadi fedde yiɗɓe Sar Abdoulaye Sarr mo Nouadhibou guitti sete timmuɗo to gawol ɗo henna ɓenne kadi mbawi tawtorede e gartagol sokhna Maymuna Thioub on jarama ononne golle mon jooɗi peewi e dendagal iwɓe jokali windere kala ɗum tagui wiide se mbiɗe limta ton en juumat kono alhamdulillah Allah yettama on beltanama no feewi Allah reen suura hisna alhamdulillah to banggue ɓuulon kaaƴe so haaji jomiraɗo janggo e yewtere men buuɗal yurmede toonne kadi ma en gar hen gam yidde yettude e jarde ɗen gueɗe ne jaari ni to banggue weedu bosiyaɓe noon en ɗaɓɓikinto ɗo kono sen kaali weedu bosiyaɓe tan sikki ala kaalen gando moƴƴo laaɓɗo reedu coftuɗo dimo juulɗo lombiɗo hakkude diine aka jamano ha woni goonga wi ko pinal yeynoto diine moƴƴina rendo feewa yimɓe kala jogo lappi moƴƴi ndewodira natal janna caggal mayde taw ene neemi e aduna mumen haydara hen tardani taw kadi ene fawi e dow sunna annabi o sallallah alih w sallam on woni ceerno Djiby Konté ceerno Djiby Konté khalifa diine ɗo weyndu bosiyaɓe min calmini ɗon musidɗo maɗa ceerno Sarif Abba Dia
ha to hunare neɗɗo moƴƴo labɗoriɗo deƴƴo jankiniɗo kono ko gando koko heewi tan hawi tep beltimo no feewi ceerno Djiby Konté hono ma weeɓani wallahi hono ma weeɓani gona gando gona jankiniɗo gona bita ahudi weeɓani an fof ka bita ahudi ɓolo ay a accu hoorema ha laaɓi majjinɗa hoorema ha laaɓi ten Allah majjinanima Allah tima hay nder rendo sa suuti jungo neɗɗo tan jungo ma faye dow sa mawnini neɗɗo tan a mawnidade hen neɗɗo wattamin hoore maɗa min mi mawninta mi laartama ɓe ko jarata ko mi anda mi yahata hen pamɗa ñifa nuska neɗɗo sa mawni tan Allah mawninma sa ustimo Allah ustuma Allah yiɗa neɗɗo uste Allah yiɗi moni kala ko yo mawnine sa jaggi jungo neɗɗo suuti dow tan jungo ma yaada hen dow sa wulli kaari ko moƴƴo yimɓe mbi andinde ka moƴƴo kaari ko bonɗo hay andinde ka bonɗo holno gandida kaari ko bonɗo sabu bonande ene nder ma holno gandida kaari ko moƴƴo andinde kadi ka moƴƴo sa wulli tawi kaari ko moƴƴo ma yimɓe mi andinde ka moƴƴo sabu moƴƴere nde jiiɗa e makko nde ko nden wone ma sa wi kaari ko bonɗo kaari ko bolle puyɗe kaari ko naggam a wi hoorema par ce que kala ko mbiɗa e kaari ko an yi ɓayde ko an yi ko noon mbaɗa ka funere makko neɗɗo a mawnine tan mawnida hen usta neɗɗo ustotoɗa hen ceerno Djiby yo Allah reeno yo Allah suure yo Allah nurɗin gandal ngal ha ɓuura ɗo hen darde ndeɗen ko darde yonde ko darde fewde kadi ko darde lillahi ɓolo wallahi ko lillahi ɓolo a waɗirani ya tine a waɗirani ya haale a waɗirani ya mante a duusi o bandira debbo Aminata Guissé wallahi a duusimo no feewi may gartoy e nde fedde almuɓe worɓe to galle sohna Aminata Guissé ɗo almuɓe Baye Niass sañodirɓe tamodirɓe nangodirɓe huufɓe ɗeɗo henna golle ha juɓɓi ala ko manki haydara musidɗam giɗam ceerno Alhousseynou Kane Alhousseynou Nayi mi yettima mi salminima mi weltanimama no feewi Abdoulaye Zakaria an caméraman ngana e sete giwɗo Dakar foof alhamdulillah ko yettude Allah yo Allah ɓeydu neema dokka ɗum neema ko ɗum weltare sabu o ñalawma sa yimo tan a yi maydema sabu aɗa andi sa maayi ko ni wayata ɗum ene tindina neɗɗo foti fewde ɗi ñalɗi so mbaɗi a ari a yi ko ari ko notti ko aɗa andi ne sa maayi ko ni wayata taw ko pele ɗe ndewɗa ha ɗum ari sa jokkiɗen pele ha maayi ko ɗum tan arata so tawi a wayli jaɓɓal boni sa maayi ko bonande arata neɗɗo ko deftere tan a janggale aduna alhamdulillah yo Allah reen suura hisna so Allah jaaɓi talata janngo ma en garto e meftande ko fate cuuɗi men ɓulon kaaƴe so haaji Allah rahman fedde yumma almuɓe ko ɓuri heewde e ko ɓe kaali ko ngare paaboɗen ɓe almuɓe janngoɓe alqur'anil karim wonɓe e boli ngala paɗe ni comci tunwuɓe woppaɓe beddaji ɓeya sukaɓe ñanteteɓe ha jooɗa loote ha ɓalli laaɓa ñammine ha deedi keewa mbakke kartabal loowe hen jooɓaari duuse ha suudu janngirdu naata jooɗo e ban jagga ɗereji kayeji faway taabal jogo biik e ardoise ene jangine so yalti kadi buuɗi nogas ɗi rokka sooda mburu soosa waddani hen jus yara so arti galle jaɓɓe looto so bottari yonti wotto haareede mum heew fofto e kala saha soodane kerem e lati soodane paɗe moƴƴe ɗe yarata ene fijoya e kala bangeji so tawi ni jokkiri o suka almuudo o omo wawi yaade ha watta yebde o e suka o watta hersirde ko woni ko o watta dogde wacca galle ceerno makko
o yiɗa tawtoyde sukaaɓe waaɓe no yeeɓirta ni beele o wayoya noon. E kala sahaa so almuɓe ne doga ene njaha tan so ɓooyoyi ŋalat, so ŋali ustot, so ustima so ɓooyoyi ene waawi baydeyagal, maddeyagal, falqayagal gasa haa laaɓa. so gasi noon mawɓe janngoɓe njihi jiyata sukaaɓe aroɓe ne jannga ɗum hulɓintu. wona moni kala jogii doole waawde nawde ɓiyum daara ngam yoɓande ɗum kala lewru. nde tawno heblo moƴƴo koye ɗe duɗe ndoondi e o pat mo jewmum tufata faandu mum ene yirlo way kono fijje dingiral ni. ma ñaam kala cafndi e kala mettundi, ma andu kala galle moƴƴo e kala galle bonɗo. almuudo no famɗiri fof omo andi bonɗo e wuro, omo andi moƴƴo e wuro. ko jangde, ko jangde. hande ko hoccata micro mo haala, o meeɗa ɗannade, o meeɗa yaltu wuro makko, o meeɗa yaha, omo nangira tan ko baaba Adam mo anda haydara. kono kala ñande dokkuɗamo micro o darimo haala, o haalanma jikkuji haw sifonma jikkuji waɗeɓe leydi ndi gonɗa taw kanko meeɗa yatoon. kala ɗo ari o waɗa dabte o yaada hen. holko jeeyi ɗum? duuɓi ɗi o yaltoɗi kala o yalto koye galleji, o yalto koye yimɓe sertuɓe neediji, o yalto koye barmiji ceetuɗi cakkudi, o sakkete koye longue ceertuɗe, o ñaamata ko gaweje e lacceje e maaroji ceertuɗi ko waɗa hen. jeese yimɓe kala omo janga, sakkotoɓe ne ufno omo andi, sakkotoɓe ne belti omo andi. galle mo ɓe garata ɓe jara haɓe ɗomɗita, ɓe ñiŋaka, ɓe ƴattaka, ɓe kaala ko boni aɓe gandi. galle mo ɓe natata ɓe didde, ɓe pure, ɓe jenne aɓe gandi. moƴƴo e mabɓe aɓe gandi, bonɗo aɓe gandi. galle baɗɗo jaam aɓe gandi, galle baɗɗo bone aɓe gandi. nde tawno ɓe guuri koye ɓerɗe yimɓe, ɓe guuri koye galleji ɗi. o so mawniri nani hen ha o woni sanda, ha hande o wuuri koye galleji janani, o woni koye janngude yimɓeɓe. omo janga defte ɗe, omo janga haala Allah ka, omo janga sariya o, omo janga lugha o, omo janga qur'an o, omo haɓɓa ɗum ha tiiɗa, omo janga yimɓeɓe. so gayni o wonta bahru mawɗo, so gayni o wonta maayo mango. huccitayma, o huccitayma. ko jannguɗo social ha timmi, ko jannguɗo kadi société o ha timmi. omo andi waɗoɓe partage, omo andi ɓe mbatta partage, omo andi moƴƴuɓe, omo andi bonɓe, omo andi jikkuji ɗi pop nana yeeso makko. o rutto e defte ɗe kadi, o janga defte jikkuji ɗi, o janga haala Allah ga, o watta hen. ngal ɗo duɗal ko duɗal ɓurgal mawde duɗe. so tawi ngal duɗal ɓe sukaɓe ñaaƴoɓe ɗi beddaji e ɗi galleji, so tawi ndi cuɗari ittama ɗo ha laaɓi, walla ndi cuɗari natti yonnede, ndi taayi ha laaɓi, ceer ma en jiɗ wonde almuɓe donken. ɗum jeeyi sabab fedde yumma almuɓe wi en guittata ko woni ɗo ko de, ene yooɗi en, ne weeli en. sukaɓe no jeeloto, no ñamirta, no jarata, no jarata, ene weeli men ko cuɗari e nder men, way kono pooli e nder aljanna ni. ene weeli yo. kono hatta an fof neɗɗo tinno wahlugel almudel e nder ñalawma goto, dokkamo laaɓal, dokkamo cellal, dokkamo comcilaɓi, dokkamo ñamde lamde. so watti yodde tan kanko suko o watti urde, omo jogui pon makko, omo laaɓi, o e suka ñantata yaha école o, ma wattu yebdemo ara tawtamo jangga haala Allah ka. holko saagui sukaɓe ne doga haala Allah ka? ko condition moɓe goni dow mum o. so condition moƴƴina, moƴƴinta ko enen. so en moƴƴini oɗo condition mabɓe ha timmi tan, sukaɓe ɓe to fewneteɓe mbatta dogde ga, ene ngara ne jangga qur'ana. hay goto wonta dog qur'ana hankadi. wona aduna ko feere, l'islam o ko feere mawde dari ɗum.
qur'anin hande ko feere watte beele sukaɓe ne jiɗa keddo hen taw ko daiman ɗum woni fedde yumma almuɓe ɓe ndendina haalisi nder mabɓe ɓe cooda leece beele sukaɓe mbaala leece moƴƴe cooda darabuji beele sukaɓe mbaala darabuji cooda fabion ŋaji beele sukaɓe mbaala fabion ŋaji sabu eɗen gandi ɓowɗi ne ngara teni hande rafiji ne goodi ha tenti oɗo hen rafi biyeteɗo chef de la vallée de Rift mo ganduɗa ni ko rafi omo sare nder Fouta ha heewi omona to Ndar omona to Dagana omona to Podor omona to Pété omona to Cilogne omona to Kanel omona to Raneru omona to Linguére omona ko rafi musdo kulminiɗo ɗum noon no moƴƴi yimɓe ndento kadi ɓuuri awde hedde ɗum foof ko neɗɗo gurɗo e bedda lelatoɗo mo humani fabion gurɗo e bedda ala paɗe ala comci ko ñamata ko laaɓani koko ufi hen banggue koko ɓuuɓi hen banggue koko lammi hen banggue koko haaɗi hen banggue fof ne rendi hen fedde yumma almudo wi ɗum yo nattu kala ken rokke almudo yo rokke ko laaɓi ko moƴƴi ko seni so sellani wona ceerno o tan an gonɗo e wuuro pottuɗo a tawi guel sellani foof walla yingel sellani nawɗon dispensaire hoto horo deppisade mum ujunere koye ma artata yaruddul mar'u bima ya'tabir neɗɗo kala ko waɗi arta e mum aduna ko balyel tamise sa fiye ɓalal tan arta e ma aɗa jibini ɓiɓɓe aɗa waya ɓesgam ɓiɓɓam a watta moƴƴere ɓiɓɓe woɗɓe a watta moƴƴere e sadakuji moƴƴi aha holno paborɗa ɓesguma sa yiɗi ɓesguma feewa a fewna ɓesgu jananu kocca ngel cukalel nawa ngel dispensaire a ko almudo de nani koko ari docteur o hanga komo andi ɓandu ndu ƴeewe so pawguɗo ande ceerno no dara ala doole kono cafren ɓiɗɗo sa ala moye mi ala moye jen galle jom wuuro wona jehen jeere jelen ɗengel ngel safre ha sella kala ko wawi wondude ne wawi sellude taw ko enen jeeyi sababu o sen jeeyi sababu safrude o daraniɗo baɗo défendre haala Allah ko avocat julɓe woni ɗo hen jebdi makko to Allah tan woni kanko almudo jebdi makko koto Allah woni kanko Allah yoɓatamo ko Allah wimo yo dara o darano diine mum o darano haala mum o waɗa défendre hay goto bonnu haala Allah hay goto bonnu diine Allah o hay goto to oño fewnuɓe o sa daranima o aɗa soofa walla a soofata sa daranima o a daranima daraniɗo Allah aɗa yooɗa walla a soofat sa daranima daraniɗo Allah aɗa hula sa daranima daraniɗo Allah a yiiɗi jiɗɗo Allah a yiiɗi gonɗo e lawol Allah o mission mum ko ha mayde ko Allah tan o liggonto kanko an liggontoɗa tan ko reedu ma e poste ma e galle ma kanko Allah tan o liggonto an so leeru ma yi tan joɓeɗa piya e poste ma kanko so leeru ma yi o yoɓetake ko Allah yoɓatamo oɗon poti walla on potani an so leeru ma yi o yoɓa ko waɗa manifesté kanko so leeru ma yi o yoɓa ko watta manifesté saabu ko Allah yoɓatamo jebdi Allah ndi koko soome makko a yiɗanmo tan Allah feccuma e jebdi he a nafanmo tan Allah feccuma e jebdi he a wallanmo tan Allah feccuma e jebdi ndi sa ñiŋimo Allah ustuma ɓurma andu Allah ɓurma ɓatto Allah ɓurma janngo haala Allah ɓurma darade sunna annabi sallam ɓurma ɓattade fof ñiŋamo Allah ustuma Allah yiɗa daraniɓe ɗum ñiŋe Allah yiɗa ɓalli maɓɓe meme Allah yiɗa ƴiƴam maɓɓe ñaame Allah yiɗa nguru maɓɓe ngu Allah yiɗa ngu heese a wannaɓe moƴƴere tan Allah rufa e ma bannaɓe bonande Allah rufa e ma ɗum noon tinnoɗen e konɗo almu kon ɗum woni fedde yumma almuɓe ko darani fedde yumma almuɓe noon lasli mum ko yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr e Khalidou Abdoullahi Sy taw siggita koye jewte tarihaji annabaɓe garoji e lewru koorka ene wadda ɗum musidɗo moon Sar Abdoullahi Sarr e ceerno Khalidou Abdoullahi Sy nde Aminata Guissé yinani o yiɗi o anda min
e ballal khadijatu njaay ko mawniraɗo ndulmaji hettani inde debbo mo aljannaji dede haajiya giɗo annabi o sallllahu alayhi wa sallam mbaddi hen o jojini jettomo ha o tafi dingiral ha naɗɗen hen ha yettiɗo yetti ha wonti fedde yumma almuɓe hande nde waɗi fiyande mawde saabu holɗum koɓe daari dow mum ko hunde nunɗude ko hunde fewde gonɗude ɗum ne kadi ko yettude Allah no feewi alhamdulillah ɗon calminten bamum almuɓe Abdoul Tambour Abdoul Malik ha to Gudde Ndeɓɓe neɗɗo moƴƴo julɗo laaɓɗoriɗo jurmotoɗo almugol nonne kadi calminten yumma almuɓe sohna Rahmatullahi Gueye ha toon to Italie Rama Gueye salminima mi juurimama sohna Hadja Zeynab Ba debbo mo Ciloñ daga wendu koyle nammadi mi anda no wiyete mi anda mi salminima toon to Paris ha toon to leydi France Hadja Tarawara mi salmini ɗum Aminata Jumanner sahari nelde comci baɗɗi fayida faade almuɓe ceerno Mouhamadou Ibrahima Sow gorko mo Madina Gounas ko bawmo almuɓe kañumne nelda no feewi kala hanti jiɗɗo jokkodire fedde yumma almuɓe jokkodira ministre Abdoulaye Sarr mami jokkodira sohna Aminata Guissé naata e fedde yumma almuɓe so darbuji joguiɗa so leɗɗe jarateɗe joguiɗa so comci joguiɗa so paɗe joguiɗa so halis joguiɗa so foof joguiɗa tinno waɗa hen junggo maɗa fedde yumma almuɓe ko enen foof ndendi ɗum jimmi ko enen foof Mauritanie Sénégal Mali Gambie yonde huftidin hande heewa daroɗen duɗe Qur'ana ɗe daroɗen almuɓe gonen jihaji yankoɓe to banggue oɗo fannu ceer tinnoɗe naate hen mi wallini association goto wallude almuɓe ko ɗum jeeyi sababu oɗon neldanno comci e gueɗe hande alhamdulillah fedde nde nani nanggue hen mboɗo ñaagui kalɗo ziyara ne waɗa kalɗo ɓaaral ne waɗa kalɗo hunde ne waɗa tintine fedde yumma almuɓe onon almuɓe ɓe o mbawa dañde hono ɓe an almudo an ceerno kala mbawɗa wonde a wawa dañde darontoɗo almuɓe o yinmo nangueɓe ha tiiɗa balleɓe wona ñagadeɓe ala ko walludeɓe fedde yumma almuɓe ñaguetake wallete duwante wallitte so mbuɗu joguiɗa mbaɗa hen so duwaw joguiɗa mbaɗa hen so sifki Qur'an joguiɗa mbaɗa hen so nde mawni tan nde wanjoto e ma nde nafto e ma alhamdulillah ko ɗum woni fedde yumma almuɓe nde fedde yumma almuɓe noon ko nde woni fedde heɓla sukaɓe Afrique fof ko ha ɓeydo moƴƴude tan ko ha ɓeydo moƴƴude kañum en heɓla sukaɓe Afrique saabu yumma almuɓe so tawi darima heɓla sukaɓe Afrique so tawina ko link ɗum noon banda men tinnoɗen eɗe pelle ko pelle alliyankoje ko pelle saabu Allah ko pelle daɗal ko pelle codol ko pelle dewal Allah ko pelle yurmede cokkoɗe hen ha heewa naati hen ha heewa naatiren Allah lillahi wona kongu wona tinede wona aybodirde wona haydara sohlaka hen so buuɗal yurmede feeri feeñi fe jeeyi ɓatake musidɗo mon guiɗo mon sehili mon Sar Abdoulaye Sarr ne ñaago yaafuya no feewi won khalifaɓe hewɓe arnoɓe to wendu Bosiyaɓe en dañani limtudeɓe ɗo kono en limtiɓe ɓerɗe men eɗen ñaago yaafuya kala mo en dañani haalde kono en mbawa uddude yewtere nde taw en jettani musidɗo men guiɗo men ceerno Souleymane Dahaka gorko moƴƴo laaɓɗoriɗo oto ɓurɗo yodde mo jiiɗon mboɗo joli o tigi rigui ko kanko totti en wi yaaru haajuma beele jooɗa ha ɓuura yodde yaaru o pick-up mo jolmi oɗon fof jii kanko wi nda o waɗi hen gaz essence makko ha timmi huɓɓu kilim ne jiɗɗiɗa fof mbaɗa yaaru haajuma timma koye on jahata rutti kadi hokki en courage moƴƴo ko ɓineni men guiɗo men ko ganɗo laaɓɗoreedo coftuɗo ceerno cuuɗiɗo kono mo Allah feññine baadi wondi ɗi ñaagui Allah yo Allah reene suurma hisnuma saabu ko waɗa ɗo hen ko fof ko julɓe mbaɗana wona Sar Abdoulaye Sarr alna ɗum dañal to banggue jawdi kono kala ɗo Allah ne heeɓo kala ɗo Nabi sallam ne heeɓo
moƴƴuɓe ne keɓo ceerno mboɗo sokko ɗon so yiɗi wutte jam fof keddo hen kono alhamdulillah hajja binde de a ñanti a yonni Amadou Mbaye Makam Couture a ñanti a yonni ono fof on jonni yimɓe ha yooɗi kala mo jiiɗa ñanti ha yooɗi alhamdulillah yettere Allah fa Diagnel mo wendu Bossé amin calminima calmini joom galle ma no feewi ko almudo timmuɗo baɗɗo fayida Aminata Thioyo wendu Bossé amin calminima min jorimama min beltanimama calmini dendagal wendu Bossé amin fof gudditi dewni hayaji hoɓeɓe naati ñaami jari belti onon jaatigeɓe fof on beltanama yo Allah yommon moƴƴere ceerno weeɓani yo Allah yoɓ moƴƴere a wendu Bossé yaaɓe naaɓe pop yo Allah darjin wuro ngo yo Allah dowlin wuro ngo yo koode ɓiɓɓe wuro ngo ɓamta ko waɗa ɗon koye won ɓamtare wuro ngo wona kadi faaro wuro ngo wona arara e wuro ngo wona ɓamtare wuro ngo woto ñawnaɗo wuro ngo woto basal naɗo wuro ngo woto kiite naɗo wuro ngo yo Allah ɓamtu wuro ngo eko taari ɗum fof ya rabbal alamina ya barke ko waɗa ɗon ko so buuɗalil meɗe feeri feeñi fen jeeyi ɓata musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaiki jam yo jam Allah ñalane musibam tedduɓe Jule jom ñango altine nabi sabuma